Freddy ayi ɗo wona an tan dañi ɗo probléme ɗo aduna o kala mo jiiɗa omo dañi probléme dañi ko muusi ɗum e si an ko tagi an probléme aji ma a wawa oppu boowal si haɗɗo ara gardano goɗɗum Djibril gandano wonko fadatma ɗo wona ñande foof gara ani probléme aji ma probléme hoɗum woni probléme ma holɗum woni probléme ma Leila accu aɗa wullimi wona respect hakkude men ma sa waɗi ko gullirtoɗa gulleɗa ko mbatta ko woni ka teganiɗo lawol sa ɗum fawino lawol hay goto wullotama min ɓuurma yid jaam fouf is an woni mi yiiɗa jaam Djibril Leila ay ɗum waɗi min mi yiiɗa arde suudu ma par ce que mi tawta ɗo jaam duhe haala janta yom ɗoyede avec ça jiiɗa tout le temps yom ɓadi min noon tout le temps wona dimanche eyam somi yaltani waɗimi ni on dañƴa ko ñamɗon mi ala jot tout le temps mi jooɗoɗo tan hay mbeɗa fij mbeɗa jal comme gorko comme af gallo min fof ɗum jogade Djibril hay goto haɗanimo jogade galle aɗani dawa aɗani jippo mais ay fotani a haɗani e ɗum ɗon tan kala ka waɗani aɗani jeggi koyngal ma ngal sa ala dow rek aɗani boowal comme si dogat ɗumi ko dogata kam min mi wona sukni haɗami doga ko dogata kam avec ça jiiɗa tout le temps so ummim gara cuuc cappa jalta même pas 5 minutes a ɓoyata ɗo hay jaaha lawol ma joni jiiɗa ɗum ɗon mi jooɗo min sum ɗum waɗi komi hypocrite te min jotta miɗama ƴeewa mi yidde dañ kalanmami te mi haalantama ɗum mi haalnama ɗum nana ɗum par ce que mi hulanima sori jinne babati jinne jaguɗo sa yi yo momo ɗum koye nden ko wonata haw yub o yijidde ittuɗo wonno mam ittu mofta walla gaddanami eyyi même moftu somi itti mam moftu ma daroɗa de ma daroɗa darde tidde sibo gallo kala ko woni ɗon ko an jogui an woni catingal galle o ko an woni foɓre lekki nde cati ɗe daari baram lefi mbawi fudde wadde daro darde tinde koma balleɗa alo yat an kalta a wadde juɗɗo mbeta ɓuuram andude an de gandata ande ko min andi ha pet wadde noon bedda mi gollo gollam ɗe ko labtude Leila noddu jaam hakkude men ma kalta ko fof watta hakkille bébé o en nan ɗum
ƴewata no feewi ko mbatta ko e yeeso cukalel ngel wotta hakkille hoore ma nde gacca kiram gonduɗa ɗam e wondu tan ƴewtudo kam min sa ƴewtuni kam tan a yiyat won neɗɗo ayi ngel cukalel so leerina kam singel ari ni warat mi oppata sahi ngel ara te sa kam reynay mami ittu ɗum sami fofto par ce que mi tampuɗo e ma mais wat ɗum hannde Jibril ɗum woni tontuma mais ƴeew no kaldirɗa ɗum woni hen haala ma ƴeew no kaldirɗa mata anda kalta ko fof ɓiyo en nande mum est ce que ngel jimnama magel welte men mangel weltoma an ngel meɗata weltade ma tawde a change an jikku ma o ni continɗa haɗa wayi ngel meɗata weltade ma Leyla pour wonɗo en fijje ma en jalde ma wona ɗum holliran mbiɗa yiɗma min mbeɗa andi a yiɗa kam ɗum mbeɗa ɗum andi mais Jibril gacca ko mbatta ko Leyla sa yiɗa kam haalanam Leyla ɗum ɓuuri ko mbatta ko Leyla hoɗum woni yiddi a anda holɗum woni yidde non mi anda woni yidde wonen jiɗirɗa jalika ni kala ɗo joɗɗa haqqille ma nani mum kam jiɗata wondude kam jiɗta waddude foof ko ɗum ɗon woni yidde kam jiɗɗa wona min Leyla a juumi so tawi ko ɗum noon ya ana jalika gurdon ya ƴettoye ɗum gurdon gurdam mon goppa kam min okka kam jaam komi tampuɗo e ma Leyla a juumi te il faut waɗma rectifier hakkundema Jalika wona yiddi ɗum ko affaire goɗɗo Jalika koko jeeya hen Jalika e nder ɓerdam ndu dogata komin ɓoyɗuɓe te Jalika ala ko muññanima Jalika no mbawmi wayde foof enen jaggimi ne rokkim sutur ne rokkim jaam meeɗa jabde yidde dogdude yam meeɗa fadirede suudu makko o meeɗa yennudemi saka o ƴetto kam par ce que a meeɗa ɗum hollu ko dugdire ma sa ari jaam gaddanta ɗum tawa hen jaam ayi jaam kala ɗo gadduɗa ɗum ɗon tawata ɗum kala ɗo gadduɗa bone noon tawa ɗon ɓurɗomo bone Leyla haal gongo toujours respect tottimami min foof respect tan woni hakkude men ma hoɗum wiyande aɗa bonna haallaji ma e jikku ma quoi quand même ka gongiyanki mi waɗani manque de respect an sali waddemi comprendre te yimɓe ɗi so gondi noon il faut goɗɗo en waɗa comprendre goɗɗo ɗum ko joguiɗa wonko ne ɓernam aɗa andi an wonko musini wonko ganduɗa hen pourquoi a yiɗi dañdude am probléme tout le temps avec ça mbiya aɗa yiɗimi neɗɗo sa yiɗi ɗum so woni e probléme aji a ƴewat no ballirɗa ɗum e probléme aji mum mais pas aɗa waɗa ɗum arséraire ñam foof aɗa wullu ɗum aɗa waɗa won gueɗe ɗum ɗon an o jeeyi ɗum hoorema poɗɗa ɗum wadde conseillé wona min mbiɗa haade yiɗi kam a añanimi kono hokkam jaam Jibril jamba ñaaguimami o no weeɓi sattani a tot sa kam ɗum totten mi darata ko ɗo mbiɗa haala holko mbaɗimi koɗɗa ko wadde jiɗɗa ko il faut gowdiren d' abord il faut gurden ko heewi il faut gurden metti gurden belam gurden ɗum ɗon foof ko gurɗen ko minema yonanima aɗani wayi ganduɗomi henki haɗa mi haalan ɗum ɗo ko mbatta ko haɗum andi ko moƴƴete an o tawi ɗum et puis ça aɗa wawi yaltude heewi bone ya togo dañata jaam gona toon damal ngal nan ya an ko ɗum woni yidde woni jiɗirɗa jegani kala ɗo joɗɗa haqqille ma nani mum kam jiɗata wondude kam jiɗata waddude foof ko ɗum ɗon woni yidde kam jiɗɗa wona min
Bab won jinnom kalden par rapport e nenam dow balcon o ɗo ngonno le dari coyni mom uddi suudu jalikandu affaire o hawmi noon mbimi oɗo ko foti wadde ɗo e nder suudu ndu quoi mbimi mom abbo mi ƴeew ko waɗata toonete ngabbi mom jiima omi yekkit lees ngo o yaltiri hen wayni talkour ni o ƴetti ɗum o wona e yaltude cuuɗimi o yaha ndewimi e caggal makko o wata ɗo e fleur uji o asti o nanni toon o ubbi ɗum min noon affaire o en hawimi no wasde ubbi ɗum gari ittimi ɗum beddimi a janngani a seekani jannguɗa waɗa min yo yaltu gallo tan beddimi ɗum yo yaltu gallo ronku famde min exact nenam hoɗon probléme o jogui ɓurgol jaafoɗa andi min Djibril mais Djibril waɗani hay mérité min jibinanom ɓurgo Djibril min no genre no haawi men mbaadu ɗon ni par ce que an tellement que haɗa moƴƴi so Djibril ko woni genre no mbasɗon ni nandir hay puccu lowata ɗum Djibril ko neɗɗo goɗɗo hay goto famata ɗum hay goto anda ko yiɗi ɓey lelam nenam hoto wi noon ay oɗo Djibril mo jiiɗa ala ko ɓuuri mo moƴƴude ala ko ɓuuri mo labde ɓernde kono ko bonnaɗo gila ñande Jalika naati jungo makko bonni gueɗe makko foof kala ko moƴƴino e makko bonni kono an kay nenam mi yiɗa mbayani min mi wima mette ɗe stress o foof ya werloɗa pija jala ñaama jara leloɗa ɗanoɗa poftoɗa oɗo instant ko tikkata ko walla ko mettinta ko moƴƴani ɓiyo stress fof werlo te an hande kala kaɗa waɗa ƴeewam hen tan min goggo ma o ayi no mbami horsindema no mbami yiddema aɗan ɗum koko ɓooyi gila aɗa woni cukalel koko ɓeydi kay kono ɗum koko ɓooyi ƴeewa kam hen goppa Djibril te kadi mbasa teftade mo teyani ko woni ko ando teyani ɗum de kala ko waɗi ɗo ko bannaɗo nenam anani bab nenam nen asnen ubbu nen wat ko wela e nder galle he min mbeɗa wawi wiide mi yiɗa toñde kono mi yaltinanimo hay ko yaltini Jalika e galle he par ce que Jalika o wiyani waɗanimo mais kala no fin tan omon ƴeew no wawa wadde hawa wadde on bayi ɗum noon sa yii ɗum noon a ruttima hande a yii o naati suudu on o weltini on tel wonko watno ɗon jiɗimi noon ya hartom mais mi yiɗa woddude makko eyyi oto haalde makko min mami haalde makko sa haalde makko on paamodirta on bonodirat o bonodira e ma o bonodira e am ɗum woni muñde ha muñcora min mi yiɗa huccidde e ma mi yima yumma ko ni way walla ko ni way ene wayno nde mbeɗa bonna hakkude ma e nena ma kono ɗo kala gonɗo ɗo e galle he yumma asani ɗum walla ubboni ɗum ñande ne won ko suudu amen du jamma woppi ko hamin ɗaane puɗɗi ɗanade nde ko mo jogui ƴulɓe makko wonti ko waɗe jeyke ɗum wona cuuray kono min sa yi hunde fof mbeɗa deƴƴi ko sibabone moɗon wallahi gorgo sa yi ha joni mbiɗa jooɗi oɗo galle mbiɗa muñi ɗum ɗo foof tawino ko galle goɗɗo mi muñata ɗum toon ko an tan ƴeewatmi hen isi andude no jiɗirɗa kam ene korsinirɗa kam mi yiɗa daña hay dara ko mettuma ko ummi am te mbiɗa andi ñande ƴettumi décision o yaade ma mettuma te min mi yiɗa ko mettuma e si tawi tan ko haalde gonga oɗo instant Djibril mi natti ɗum wawa wadde supporté ko wondi ko par ce que waɗi ko ganduɗa wona question ko wona teyade Djibril ko waɗata ko kam teyi ɗum kam ƴewta ko ɗum ɓuuri muusir no wela fawa ɗum e doom pour tan mettindemi
wallahi andani en a anda kono Jibril ko waɗata ko teyani ɗum hoto teftomo an joni kala kaɗa waɗa ƴeewam hen tan min te min ni no mbaɗa ha yeeso ma ngomi yiɗa ɗum min jinmi ko mbaɗa happi anani ay min ɗo joni wonɗo jahannamami wonko gaddannomami pour ɓandu ma sa yi kay min goggo ma mboɗo doga mboɗo ummo nangue wulgue jammaji mboɗo firguito foof ko sababude ma yidde wonde hakkude men e korsowo ɗum tawi hay darmiɗa kene men ma te ɗum ɗo ko gonduɗa guila ñande ɗum waɗi ha hande mi ɗananaki ɗum yidde tan mbete tan Allah ne renma haala rokkuma jaam anani anne kadi deƴƴu oto wima haydara ɗum ɗo mami haalde makko mais baba ɗum ɗo sa deƴƴi ɗum man safrto mami haalde makko kanko natti ƴeewde o fuɗɗima mawnude o fuɗɗima nayude e woodi gueɗe kewɗe hannde aduna fotani ɗum jarandi min ko waɗata ko ɗo hannde min o wone bonnanande wona Jalika min o wone bonnandi joni mana a fuɗɗima famde won hen ko jiiɗa ma waɗa hen ko ma waɗa ma ko jiiɗa goɗɗum neɗɗo kala nde mbattoɗa e mum hakkille aɗa watte mo yitere ko tuuma e mum ko ma tawi muɗum joni oto haalde makko haydara woppum min mami haalde makko nani baba o mi sigi tan tawi haalma en nafatnom o wayra no wayni anani o hanti yonti hanti trop c'est trop quoi hanti min darto min kalda soɓe gandi non min baba ɗum ɗo min wawa mujir min wawa wurdude ni e galle Jibril wawa wurdude e galle min dewlam de o salini yaltinde hunuko makka o salini yaltinde hoore makka oɓon waɗa ko wela e nder dewlam ille tan kanka aduna ko jippinimi ɗo e tan pour yo wone rewde dewlam ɗe o ƴeewa ko muusi on waɗa ɗum quoi min komi ɓiyiko ko waɗata ko rewɓam ɓe ɗum debbam o sah mbiyam o jaaɗo hannde o jaaɗo hannde ala ko tampani e galle he ala ko waɗani e galle he ɗum enen fof en gandi ɗum o waɗi feere ha on yalti yi lawol mum baba ɗum ɗo hannde ɓurti min jahol makko welanimi an heeɓi haqiqa immade oɗo Jalika ɗo e nder galle he welanimi mais joomum woppire noon tan kañumne ene waɗa ko wela tan artir hakkille ma o wona mima Jibril mami haalde makko nani sa haalde makko joni wuro ngo fottinat ɗum woppi junggam min ma wonno kaldirnan momi haw faama ko waɗi ko mimitini ɗum oto haalam ɗum deƴƴu tan woppuma nder yo wona tinani woppi junggam joni heddi ko jahar suudu to liŋñita bakasuji ɗi fof jaltina kala ko woni toon ƴeewa taw ala ko heddi toon nani yaa toon ammiɗama haaldema mami haalde makko haalnino yimmo tan mo ganduɗa kono asa tan ne ubba ene ura ga ene haakto hay goto anda ko waɗata yeehi joni bonni aduna muɗum ha bonni hay oɗo ɓiɗɗo wallahi no yaltirɗo e galle woni ko kanko saabi ɗum fanmi tottuma ko gaddanma wona yi ɗum ɗo ayi jam ɗum ɗo momata ɗum koye reedu ma he suba fof mo pinɗa mbaɗa ɗum jamma saɗa lelo mbaɗa anani woto yejjidde te so gasi kalana kam toppito ɓandu ma ndu toppitoɗa hoore ma estere so fof faw ɗum ɗa anani eyi so gasi tan noon haalanam anani ewa ko heddi ko fof werloɗa eyi kay yettoyo nder ha ɓooya nani eyi kay nena keroɗo ɗo jooɗo ay muñ te on ganda neɗɗo o wurata foti koko wawi muñede Jibril ko wondi ko kam tawi ɗum mais ma on ɗo tawata kam
min natti waawde min ɓuri ɗum heɓoye fof Bonjour, monsieur Ba. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Mawdum ni. Nice. Bien. Jidda mi fewna ma café. Café? C'est bon. Bu nga njëriñ café quoi. Xam ne noir bala mbadda. Oui, ay. Comment? Ay. Maşallah. Joli fille. Ouais. Merci. De rien. Ɗum de woni ko haalat. Ko ɗum haalat? Bende no jiiɗa. Ɓerɗe jiiɗa. Aɗan toñam de. Kadi ɗi wiide kono min mi yii ko mbaɗanno ɓortoɗaɗa nde wutto mi yiimo. Haali goo noon ɓerɗe jiiɗa. Monsieur Ba. Jiɗmi jewten ko weli. Vas-y. Miɗa yiɗima aɗa woddi e berdam. Komuñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede woto ñoheemo woto koynemo woto bonni gurdam makko Allah jooman ko joom yurmede oɗo keɓine aduna ma aduna komuñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede min koye mi ronki famodirde e siraɓe min koye mi ronki yewtide jekiraɓe sabu mo ɓesnani giraga